On tottama konngol. Moussa Oumar Bari. on tottama konngol ko onon jeeyi hande ko aljuma ena kala aljuma ko yewtere udditinde ɗo e nder taskaram o on tottama konngol e nder ɗum hoɗon jogui ndimagu nayoraje ɗe beela ɗon en bellira ɗon tawi ko toɓɓe ɗe jewtuɗon e nder nde ɗo yontere walla kabaruji ɗi nanɗon e rafi ha e ko nandi hen e nder ɗum hewɓe moon garti e toɓɓe kewɗe kono noon cirtude no e majji alhaali darnugol eɓɓore e suudu kalise toon to leyɗe AES hakkude Mali Niger e Burkina Faso yogay moon kadi garti e ngol doggol ngol hoorejo dowlaji jentuɗe Amérique ɓayini woni leyɗe ɗe newranaka natgol mumen ha hande e nder ndin ɗon leydi kono kadi joga e moon ɓeydi artude koye alhaali kan nde wonnoon kan ko ñalawma goto tan heddi ɗum ko ñande nogas e goho lewru ndu gonɗen fuɗɗoto toon to leydi leydi Maroc jokkan ha ñande nogas e ha ñande sappo e jeetati lewru goɓuru e nde ɗo hitande hesere nde paɗen ɗum noon gam tawi ɗon e nder yewtere nde ndewe e dow kowal temedde ɗiɗi nogas e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegom temedde jeegom capanɗe nayyi nayyi sappo e ɗiɗi capanɗe jeetati ko enen gondi ɗiɗo silimaji nogas